jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jomol Sare garti e ñalawma hande alhamisa goo lewru août hitande ujunnaji 24 addan noon habaruji moɗon ɗemgal pulaar ko ɓuuri hewde habaruji meɗen habaruji parɗo États-Unis ɗum noon ko guila e politique kadi ha e ɓe ɗiɗo prisonnier ji nangganoɓe ɗo toon to Russie ɗum noon gostodiral bangal hande taw ko prisonnier ji oroɓe prisonnier ji Amérique naaɓe contre prisonnier ji Russie habaruji men international mana en toon to Venezuela ƴeewen kadi holto élection ngaji banno toon ñande 27 juillet holto jarata holko kanko Maduro holko felliti ko ɗum woni titre uji ɓurɗo mawni rewde journal ma gartu desuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jomol Sare en mbino ni habaruji men hannde ko ɓuuri en hewde koko fati habaruji men international ɗum noon ko ɓuuri haalede hannde ko gostodiral ɓeɗo sokonoɓe toon to Russie e kamɓe kadi sokono Russie naɓe sokonoɓe toon to caggal leyɗele Europe ko ɗum ñalli haalede hannde ɗum noon ene jeeya ɓeɗon kene wona yimɓe nayo walla joyotaw ko américain ji mais ɓurɓe andede hen ko yimɓe tato wonnoɓe toon ko sakkiri ko hen journaliste goto liggotoɗo e Wall Street Journal e neɗɗo goto ko en retraite taw ko marine biyeteɗo Paul Whelan e neɗɗo go journaliste kadi debbo goto kañum hoɗum taw ko double nationalité Russie Amérique jogui biyeteɗo Alsou Kourmacheva ɓeɗo woni yimɓe américain ji ɓurɓe haalede hen anti ko noon wayno ko nanodiral ngal fof ko taw kadi ko Turquie rewi ɗon eyyi ɗum ɗon kadi taw ko kanko président Joe Biden e kadi gardiɗo CIA e kanko kadi vice présidente Kamala Harris ko kamɓe gonno ɗiɗo lebbi ɓennuɗi foof caggal muɗum oppaɓe ɓe foof ma gon hakke 24 neɗɗo taw on hen en jeeya hen jeeyaɓe hen Allemagne jeeyaɓe hen Angleterre jeeyaɓe hen Italie jeeyaɓe hen leyɗele Europe tan taw ko nangganoɓe toon to Russie ko wawi wonde fof en wayno ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Paul Whelan ponnoɗo sokede ken wona sappo e jeetati hitande e kanko kadi Evan Gershkovich ponnoɗo sokede ken wona sappo e jeegom hitande ɓeɗo fof taw ko yimɓe ɓe ganduɗa wiyaɓe wonde gon nangguira toon ko sibabu espionnage e kanko kadi debbo biyeteɗo Alsou Kourmacheva kadi ene wayno kañum hoore mum oɗo saaha joni ɓe naati e déjà e Amérique pour ummade toon to Russie ɓe guitorto noon e tugnade kadi habaruji no jaari ni guitorto ko toon to San Antonio Texas donc ɓe jaaha e clinique après caggal muɗum ɓe ƴeewe se mbaɗe visite médical caggal muɗum kanko président Joe Biden e kanko vice président Kamala Harris maɓe jaɓɓoye ɓeɗo prisonnier ji toon to aéroport militaire Andrews gonɗo toon to Washington e tugnede habaruji donc ene wayno ko ɓeɗo prisonnier ji tati kañum jeeya ko yimɓe 24 prisonnier ji taw ko jeeyaɓe Europe leyɗele West noon ene wayno Amérique jeeya hen e leyɗele Europe ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde meeɗani wadde guila guerre mondial natti wadde ɗum ɗon meeɗani wadde hakkude leyɗele hirnangue e Russie walla Allemagne ɗum noon en donc ne jeeya hen nanodiral ngal ɓurno wawde haalde ɗum tan ko kamɓe États-Unis kamɓe Russie e kamɓe Allemagne donc to banggue Russie ene wayno ko calannoɗo oppede guila ko ɓooyi ɗum tardinno hen e nanodiral ngal ko kanko Russie najo ene wayno ganoɗo toon to Allemagne sibabude kañum hoore mum no felli neɗɗo goto jeeyaɗo Tchécoslovaquia felli ɗum toon to Allemagne o wino ko yo soke gurdam makko kanko noon ko colonel e nder armée Russie ko kanko ene wayno ko kamɓe Allemagne walla yimɓe Europe ko kanko ɓe calino oppude oɗo dumunu e kanko kadi ko neɗɗo jokkodirnoɗo no fewi e Vladimir Putin donc wawi wonde foof tugnade kadi e habaruji gomiɗi toon to Maison Blanche kanko président Joe Biden o wawi ñagodirde walla ñagade liggodade no wiiri liggodade e partenaire uji makko Europe surtout en ko wayno Allemagne beele ɓeɗo ne mbawa oppude ɗiɗo prisonnier ji comme ça prisonnier ji goɗɗi mbawa oppede donc ko gostodiral manggal tugnade noɓe kaali gostodiral ngal noon hono kanko président Joe Biden nde o ari o huccite e yimɓe journaliste uji no wayno o wi wonde ko kala cikannoɗo wonde ko jokkodiral hakkude États-Unis e leyɗele partenaire uji Europe wona jokkodiral moƴƴal wondi ko haalani ko gonga anda ko ngal jokkodiral nafata donc sibabune hannde ko waɗi hannde ko hen ɗum ɗon holli wonde ko alay saago États-Unis continue toujours liggodirde e partenaire uji mum gonɗi toon to Europe ko hayso haalani ɗum ko Donald Trump o haalata haala muɗum kanko Kamala Harris noon e kanko kadi président Joe Biden ene waɗi eɓe ganduno ngal ɗon kaldigal no woodi guila kanko président Joe Biden ni o paani o wiyani wonde o natti wonde
ñati wonde candidat ngal ɗon kaldigal kadi ene wayno ko kanko Alexei Navalny prisonnier russe najo cankiɗo lebbi ɓennuɗo ɗi kanko hoore makko mo jeeyano e ngal ɗon nanodiral pour o woppe kanko hoore makko yalta leydi Russie haysinde ko celinode kono finalement kanko mo maayi toon donc ene wayno oɗo saaha joni wonna prisonnier américain keddi toon biyeteɗo Mark Fogel noon ko kañum hoore mum ko toon jangguinano toon to Russie o jangguinanno toon en wayno ko o jangguinanno ko Russie kono e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kanko ne taw ummi caggal leydi ene wayno nanga toon to Moscou ɗum noon ɓe tawi mo jogui cannabis ɗum noon ko ɗum cannabis mo jogui o noon ko noɓe mbirni ko drogue deɓe noɓe nanguirimo ni ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo ko fotani jogade ɗum kono ene wayno ko famille makko e avocat ji makko kaalino mbi wonde ko o joguiri ɗum ɗon ko sibabude won docteur goto cafro ko ɗum safrirtamo ɗum noon sibabude jogui muuso e keeci ɗum noon ko ɗum woni ko safra kono ene wayno ko guila nden omo soka nden noon ndew nanga nde o fawa komo soke duuɓi 14 ɗum noon koye hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko kanko noon o waɗaka inde makko ala e yimɓe ɓeɗo yamiraɓe yo jalto leydi Russie ko ɗum waɗi miñi ko debbo walla banni ko debbo ko biyeteɗo Anne Fogel kañum hoore mum e nder lettre mo windi toon e ɓeɗo men boni kanko biyeteɗo Anne Fogel ɗum haalani CNN journaliste goto biyeteɗo Aaron Burnett o wi wonde ko ɓe cikanno wonde ɓe ɗamin noon feewi wonde ko banniɓe gorko Mark kañum hoore mum ma woni avion pour yimɓe artirteɓe toon kono wayno oɗo saha joni ko ɗum wontaniɓe kadi caɗele ɓe natti wawde danade ene wayno ɓe piyama labɓe keeci donc kanko debbo no wiri ruttitade tan e nandiral ngal ene wayno ko leyɗele jeeɗiɗi ko kañumen prisonnier ji men goppa ɗum noon taw États-Unis jeeya hen kadi kamɓe russinaɓe prisonnier ji kewɗi gummima toon to Europe taw koye ɗeɗo leyɗele gonno donc leyɗele jeeɗiɗi ne wayno ko yimɓe muɗum ko nangganoɓe toon Russie ene wayno goppama kamɓe ne russinaɓe no ɓe dañi yimɓe artiraɓe toon to Russie taw ko ɓuuri hen hewde nanguiraɓe ko sibabude ko espionnage walla nanguiraɓe ko sibabude kañum hoore mum won crime aji ɗi mbaɗi toon surtout cokonoɗo toon to Allemagne o koko jogono sokede ko hedde gurdam muɗum sibabude wari toon neɗɗo toon to Allemagne ko ɗum waɗi goppugol ɓe ɗiɗo prisonnier ji taw ko prisonnier ji américaine jeeya hen natte kadi gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe wonɓe e campagne électorale eɓe kurtoro ɗum hono kanko Joe Biden e nder discours mo waɗi o haali tan o yinni hen o wi wonde ko kala cikkuɗo wonde ko Amérique sohlani partenaire uji Europe ene wayno ko hande ɓeɗo prisonnier ji goppirani e surtout kadi nanodiral ngal ɗo rewi ɗo ha leyɗele Europe ko kañumen balli ha nanodiral ngal woodi wonde ɗiɗo prisonnier ji gostodira donc ene wayno ko jomum foti famde wonde ko kañum woni ko erreur ɗum waɗi kanko JD Vance kadi kanko hoore makko e nder konngol ngol haali noon ko campagne uji ɗi o woni o wi wonde ko ɗiɗo prisonnier goppaɗi ko sibabude haaluji makko kanko Donald Trump ene wayno Donald Trump haalino wi wonde ko so tawi wonti président kadi laawol gongol ene wayno ko hono Putin ma oppan ɗum prisonnier ji ɗi oppanta noon ko kanko Donald Trump no Donald Trump wiranima Putin oppan ɗum ɗiɗo prisonnier hono kanko président Joe Biden o jaabima ni o haali ni e nder discours makko o wi ɗiɗo prisonnier ji goppaɗi walla oɗo victoire hande moɓe dañi ko wona pour neɗɗo goto ko pour victoire Amérique naaɓe foof donc Amérique naaɓe foof ene belti hen donc hande ko haalte makko kanko Kamala Harris ko nder conférence mo yano toon to Munich ɗum noon ko Allemagne ɗum noon ko hakkude États-Unis e leyɗele Europe koko fate e sécurité caggal nde conférence o gasde ene wayno ko kanko hoore makko namdinoma yimɓe wonnoɓe ɗon e nduɗon suudu ndo yo jalto ha heddo kanko tan e chancellor Olaf Scholz gardiɗo leydi Allemagne ene wonde kadi conseil ji mabɓe ɗiɗo donc ene wayno ko e nder haaluji mabɓe ko sakta hande ene wayno ko haalnino chancellor o waɗe muɗum pression wonde ko yo kamɓe Allemagne yoɓe mbaɗ feere foof ɓe goppa hono russinaji nanga toon biyeteɗo Vadim Krasikov ene wayno kono mbiɗen ni ko colonel e armée russe takkanoɗo kañum felli neɗɗo goto jeeyanoɗo toon to Tchécoslovaquia ñawanoɗo pour ne sokke ko hedde gurdam muɗum toon to Allemagne bon donc kanko Kamala Harris no haaliri o wi wonde so tawi on oppa ene wayno ala prisonnier ji gonɗi toon to Russie jogoɗi oppede caggal muɗum ene wayno ko nden kadi e nder oɗon voyage kanko Kamala Harris kadi o wawi jogdade batu e premier ministre jeeyaɗo toon premier ministre Robert Golob on jeeyaɗo toon to Slovenia ne kañum hoɗum ni jigno yimɓe ɗiɗo taw ko russinaɓe nangaɓe toon taw ɓeɗon kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe kanko Kamala Harris e laamu États-Unis wi no wonde ko ɓeɗo ɗiɗo tant que goppaka ene wayno Russie jaɓata woppude prisonnier ji ɗi jogui toon surtout jeeyaɓe leyɗele ko mbiyata Occident ji
donc ɗum waɗi ene wayno ko oɗo sa joni hono kanko Kamala Harris e gouvernement mabɓe kanko président Joe Biden donc ɗum ɗo ko crédit moɓe mbiyata ko kamɓe tan jeeyi sibabude ko kaldigal gongal ɗon hay sinno ɓe caktano ɗum ɗon ene wayno ko kaldigal ngal kanko Kamala Harris ko haali hannde ɗum noon toon to wonno to aéroport Houston kaldigal hakkude États-Unis e leyɗele Europe et surtout ko fati ɗiɗo prisonnier gonto Russie meeɗani dartade ñande fof ko hen wona donc wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hawnaki kanko président Joe Biden ko ɗum joguino comme surprise pour wiidemo continue heddade wonde candidat hawnaki ɗum ɗo pour hawnaki so tawi ɓeɗo prisonnier so jaltima balluɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko hande ɗum wontini kadi kamɓe campagne mabɓe kamɓe démocrate en ko wiyete atu pour wallude ɓe hawnaki kanko Kamala Harris dañde kadi au moins yimɓe kam au moins ko ɓuuri hewde américain ji kam andude wonde koɓe jogui gueɗe ɗe mbaɗi ko wonande ko wallude kam au moins américain ji nangganoɓe to en artude ko jiiɗa ɗum toon to congrès hon ko toon to congrès toon surtout to sénat hono kanko Chuck Schumer gardiɗo sénat o ene wayno o yaltini kankone hannde ne facture o ene huccitini ɗum ko pour waylude ñawore nde ganduɗa kamɓe cour suprême ɓe mbanno ɗum ñawore nde kadi ko wiide wonde ko président wona président Trump tan kono noon ene wayno ko jabtade e ɗaɓɓale président Trump haalno wiide wonde ko ene foti jogade immunité ene wayno ko kamɓe cour suprême ɓe mbi won ɓe kaalino ɓe mbi wonde ko président ne foti jogade immunité ɗum noon immunité pour wonde won gueɗe ɗe wawi wadde taw ko gueɗe officiel ene fotani nanguirede sibabu ɗum ɗon ko ɗum waɗi noon kanko Chuck Schumer nde waddi oɗo bill nde toon to sénat o haali hen o wi ko ɗum tan woni feere wawde waɗede pour ha ɓe mbawa jabtade hono cour suprême ñawru nde pour famnude ɗumen wonde ko ala poɗɗo wonde ruwa ɗo e États-Unis donc ene wayno hay so nde oɗo facture ɓawi ɓennude toon to sénat ene wawi maw jogo caɗele ɓennude toon to suudu représentant ji tawde ko toon ko républicain ji gardi ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo ko hawnaki kadi so tawi gouvernement change so tawi hawnaki kamɓe démocrate ɓe kefti cuuɗi ɗi fof ɗum ɗo kadi ma wattu ma waɗe ñawore toon to sénat waɗe loi ɗum noon ko firti wonde ko kala ko cour suprême fewjuno kalduno ko fati ɗum ɗo en maɓe mbaylo ɗum habaruji men international toon to Venezuela hono kamɓe e laamu États-Unis ɗum noon ko département d'état e nder konguɗi ɗi ɓe mbaɗi ɓe mbi wonde ko tugnade kadi e gueɗe ɗe ɓe jiiɗi en surtout en gueɗe ɗe ganduɗa en partie lundiɗi kolliɓe toon ko mbiyata provage e mbi laaɓi to mabɓe wonde ko laaɓani kadi yimɓe jeeyaɓe toon to Venezuela ko ono kanko biyeteɗo Edmundo Gonzalez ko kanko gonnoɗo opposition ko kanko gagni élection ngaji bannoɗi ñande 27 lewru juillet ko ɗum waɗi donc ene woni ko kamɓe États-Unis ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ɓe keftini woni laamiɗo woni gagniɗo e woteji toon ko poɗɗo wonde président ko kanko Edmundo Gonzalez Urita ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko gardiɗo leydi hono kanko Nicolas Maduro kanko hoore makko ñande alarba hanki o haalino o yamiri wonde ko cour suprême mabɓe toon to Venezuela yo wadde audit yo ƴeewto résultat ji woteji ɓennuɗo ɗi pour ƴeewa ko kamɓe opposition koɓe kalata ko tawde opposition nane wiya ko kañum jogui victoire donc ene wayno ko kanko Maduro no haalde ni o wi wonde ko o waɗi hoore makko disposition e justice mo Venezuela kanko hoore makko mo yiiɗi hay sinde omo foti addede toon yesso e ñawore pour ɗum ɗo enquêté ko yaaci beele leydi ndi ne deeƴa kono ene wayno ko yimɓe supporteur uji opposition walla yimɓe jeeyaɗe leyɗele ko mbiyata Amérique centrale e kamɓe États-Unis ɓe gonɗinani kanko Maduro ko haalata ko wawi wonde fof ene wayno ko sippoji nan continue oɗo saha joni toon to Palestine e tugnade kadi kabaruji gumriɗo toon journal biyeteɗo The Times of Israel ene wayno ɓe mbi wonde ko roquette aji kewɗi mbiyete drone aji mbawino werlede toon to wiyete en banggue funnague Israel ɗum ko Galile no mbirni ɗum noon ko sibabude ko ɗiɗon roquette aji walla ɗiɗo drone aji kadi ko ɓe tuumi wonde ko drone aji gummiɗi toon to Liban ɗum noon ko hawnaki koko jaabol kamɓe Hezbollah ɓe mbaɗi balɗe ɗiɗi caggal nde goto e commando ji mabɓe warano toon to Liban ɗum noon date uji garani taw so tawi ɗiɗo roquette aji fof walla ɗiɗo drone aji mbawi yettade mbawi samde leydi walla mbawi warde walla bonnude hunde kono en wayno comme ko wawi wonde foof ko sirinaji nana nguula e wuuro he
journal o rokani datiuji no fewi ko fati so tawi ɗiɗo bomboji walla ɗiɗo rocketaji mbaɗi toon dégage kono ko wawi wonde fof wi wonde ko siranaji nen continue no gulla ɗum noon koye tataɓe cakkitte jamma toon to Israël hawnaki ɗo e wedde kadi ma en keɓno hen dasuji ko wawi wonde fof ɗum ɗo ko jabol Hezbollah wino ko ma wat ma jabto e kadi kañum hoɗo mum ma watto kala ko Israël waɗi ɗum ko fati caggal nde Israël neldi bomboji ha wayi goto e commandoji mabɓe kamɓe Hezbollah handi kadi toon to Yemen en woni ko goto e commandoji mabɓe kamɓe Houthi en biyeteɗo Abdel Malik al Houthi kanko waɗa makko alhamis hande o wi wonde ko kamɓe maɓe mbaɗa jabtol mabɓe mangol e oɗo provocation mo ganduɗa kamɓe Israël eɓene continue ɓe mbaɗa ɗum noon surtout e caggal nde ɓe mbari mawɗo Hamas hono Ismail Haniyeh toon to ñande alarba nde toon to Téhéran ɗum noon andaka taw holko ɓe jogori wadde kono noon wayno ko oɗo saha joni kamɓe Israël en wayno ko banggueji fof eɓe ɗamini wonde ko bomboji ma gaari mabɓe ummade toon to Yemen ummade toon to Liban ummade toon to Iran ummade toon kadi hawna kadi Hamas ɓe mbaddata ɓe donc Israël e sago muɗum oɗo saha joni ko habde Syrie habde Téhéran habde Houthi en habde Hezbollah en ha banggue ɗi fof ɗum noon ko en tugnade kadi won haralaɓe ko fati journaliste ko yidde nannude États-Unis tan e guerre moɓe goni oɗo saha joni ɗum noon ko ɗum woni président Joe Biden e konngol ngol haalde hande Benjamin Netanyahu ko yo dartin provocation ngaji ɗi waɗata ɗi peeje fof mbaɗe wadde yo nanodirat ko wiyete cessez-le-feu waɗ kadi ko hunde nde ganduɗa ene fama toon to Israël caggal nde seppoji kadi kewɗi jiiya toon to Tel Aviv hande to Jérusalem wonde ko yimɓe en kollisa wonde ko ha hande ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu o waɗa ko intérêt makko yiiɗa prisonnier ɗi gartire o yiiɗa kadi guerre deeƴa ɗum noon ko seppoji puɗɗitima toon hande kadi taw ko seppoji ñaɗɗi seeɗa toon to Israël bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Joow Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar siftindon toon hande ko alhamisa goo lewru août hitande ujunnaji 2024 en mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.